bandiraɓe mi salmini moɗon moni fof inde mum e yettode muɗum. Mi salmini moɗon tawi ko salminago suɓago e duɓugol ɓernde guiɗo mo ancata hayla yawmidini fewde moɗon. En garti kadi e tufde kolongal Kumpital Média gam arde waɗande mon jubbande, tawi ko jubbande fewtude hakkude ɓiɗɗo e jiknaɗo muɗum. Ndeɗon tufde noon wiyete ko kolongal Kumpital Média to banggal TikTok meɗen walla to banggal chaine men YouTube. Kala hen ɗo jaaɗa e ndeɗon tufde ma taw men tonen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, jiɗɗen ko haalde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo, tawi ko cellol ngol ganduɗa henne eɗen teski ɗum ina waɗi. Heewe men noon henne tawi ko jiknaɓe ha tengtino henne e worɓe ɓe henne soɓe dawi e galleji mabɓe soɓe garti nanata ko baaba arti uste dille, nanata ko sa waɗi ni mi haalana baaba. Donc jiknaɓe ɓe aɓe poti andude wadde ɓiɗɗo fotani hulde baamu. Ɗum saabi sukaɓe meɗen hay sinno ɓe joguima koɓe goytoro, soɓe joguima caɗele ɓe dañata ɗo ɓe goyti ɗum. Hen sahaji ɓe teela, hen sahaji ɓe mbasa dañde moɓe kaldi. Sen ƴetti yeru tan hanki o sowanno men henen, rokkuno men hen chance ha sukaɓe meɗen gone e neydu moƴƴiri, ko mamiraɓe ɓe hanki ne jooɗotno kufga sukaɓe ɓen ina jewtawi. Kono hande ɗum ala. Babiraɗo so arti o wiyata komo yiiɗi foftade, te kadi hay goto dillata e nder galle he. Mais holno ɓiye susirtuma, holno ɓiye so tawi joguima probléme école, holno wawata haalandemo probléme mo jogui o. E sahaji eɗen gandi sukaɓe meɗen so jeeyi école ay woni gorko woni goɗɗum, woni debbo muɗum, aɓe daña toon caɗele tawa koɓe jangguitta ɓe henne ko loi de la jungle. ɓurɗo doole foof ne wawi fiide neɗɗo o, walla no furo nen, walla hulɓina neɗɗo henne, ina wawi battinde e jangdema. Te kono so tawi ɓiɗɗo a sufninoma hoorema, o wawi wiide baaba ɗum ɗo de ne kewi école, walla kaari ne waɗami ni, mawo dañ cuusal wawde haalandemo ko waɗata. Kono e nder galle kadi eɗen jiiya e nder galleji meɗen sukaɓe rewɓe ne gone e nder galleji en tawa ne mbaɗe agression sexuelle, tawa ko bam mabɓe tokos walla kawmiraɓe walla mawniraɓe mabɓe ɓe gonde eɗen gandi galleji meɗen waɗi ko ɓiɓɓe baaba en. So tawi ɓiɗɗo o dañi ɗen caɗele, o yiɗa dañde mo yewtide, te ko babiraɗo fonno yewtude ɗum walla yummiraɗo o so wiyomo yewtude e mum, so fuɗɗima haalde wiyama mi nanta, hoto ɗum yaa dow, te somi nanti ɗum a maayi, te so bamma nani ɗum a maayi. E joni noon bandamen ngel ɗon cukalel, est ce que o wonani e caɗele, janggo woda ko heɓtimo wiya hay goto anda minen kay min tinani, te on tini par ce que on jaɓano heɗademo. Kadi o yiɗino famminde moɗon, killuɗon mo, ndiwɗon mo, mbiɗon ɗum fotani haalede ɗon en. Bandamen onon jiknaɓe ɓe, gaare ɓattitoɗon sukaɓe moɗon jamanu omo farwinimo ko yimɓeɓe ɗo tolni hande ɗo henna, so tawi ɓe ɓattaka, ɓe mbaɗaka encadré, ɓe jantoyta koye tufɗe goɗɗe, tufɗe bonɗe. te kadi eɗen gandi enen foof hande jikna enen wonɓe jiknaɓe ken nehanoɓe hufanoɓe wadde caloɗen, wadde délaissé e goppen ɓesguji meɗen, ɓattoɗen ɓe, mbasen wonde yimɓe hulɓiniɓe e yeeso ɓesguji meɗen, cuusnoɗen, gandinenɓe koɓe poti haalde e jeese meɗen, koɓe potani haalde e jeese meɗen, noɓe poti wurdude, no potani wurdude, e on saaha gallo o wela wurde. Musidɓe batten hen hakkillaji. Bandiraɓe ko ɗum ɗo min jinno yewtande moɗon kolongal Kumpital Média, musidɗo moɗon Amadou Aliou Sy jogno coftal arde kadi dañde ko wasi moɗon, jokke e wadde abonné, ina wallita. Moustapha Diallo a jarama.